Bismillahi rahmani rahim. Haray musidɓe julɓe tentuɓe, ko windande men wowunde nden ka Adlam wonuɗen jangude ɗo. Haray ɗon andi en jangino janginji tati. Haray hande ko jangin nayaɓi kin wonɗen jangude. En jangi jangin aranikin fi maseɗen, jangin ɗimmikin fi ƴi'e kañum alkule Adlam ɗen, jangin tammikin fi piiji somiɗi e nder Adlam on, wano ciddangal kañum e alkule ñondinteɗe ɗen. Haray en jangi ɗum ɗon hande noon, haray ko wonɗen jangude, en janga e kañum fi alkule ɗen gotal gotal. Andi mi sifanikinoke on wonde en ƴette alkule ɗen, ɓa haray alkule ɗen en sifinoke en wi ko ɗe 28, ko gila alifu ha ŋa, ko ɗe 28. Joni noon haray ɗo en jangire ɗo gotal gotal ka deftere ba. Nde deftere ba ɗo haray ko musidɗo meɗen Ceerno, musidɓe meɗen Sinthiouɓe ɗe kalfe gila 1987, ɗe kalfe Sinthiou. Lawa Islam neɓal ko ɗe Sinthiou ko gila 1987, 1987, jibinede Annabi Isa gila ɗe alkule Sinthiou. Haray noon, musidɓe Sinthiou ɓen ko nde deftere ɗo ɓe windirno juuɗe, ko ɓe jannireno jama on. Joni noon haray nde waylanoma ka awlitorɗe ka ordinateur ji. Haray deftere noon sendita e nokkeli buy e nder aduna Allah on, hinde Arabie Saoudite, hinde Dubai, hinde Chine, hinde Guinée, hinde Cameroun, hinde Niger, hinde Sénégal, ko kalfe ɗen woni ɗon fof. Haray nde deftere ɗo jama no jogitinde. Ko ɗum waɗi haray ko nde deftere ɗo wonɗen jangirde kañum bindi ɗin. Haray ko ɗum waɗi, ko deftere nde wonɗen jangirde. So ndaari ka aran deftere, haray no windi ɗon hunorde. Hunorde nden. Eno ɗo hunorde nden. Windi ɗo ɓaawo en yettude Allahu lanɗo on, juulen e nelaaɗo makko Muhammadu mo jang e kisal woni e mum. Haray ɗo ko hunorde nden ka deftere no windi ɗo haa leega, kono na ɗum ɗo wonɗen jangude. Haray enen en aray tun ka jangin men nde wotere fuɗɗoɗen e darsu men ngon. En fuɗɗoto gila ka alifu, naɓen haa ka ŋa, no wirɗen noon haray, yontere be yontere en waɗay jangin wooti malla janginji ɗiɗi, si tawi ko ɗum Allah muuyi. Haray on yii deftere nden ko ni, ko kayre ni, hinɗo kañum alkule ɗen, en jangino ɗe alkule ɗo, alkule ɗen 28, en ɗo alifu haa ŋa, ɗum ɗo fof en jangi alifu, daali, laamu, miimu, ba, sinñiiƴe, pe, ɓe, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴe, waawu, nuunu, kaafu, ya, u, jiimu, ci, ha, qaafu, ga, ña, tu, ŋa. Haray ɗe kalfe ɗo en jangiɗe fof majje. Haray hinɗo mase ɗen nun no suuta e nder mum, hinɗo mase ɗen ko ɗe alkule joyi. Ɗeɗo kadi en jangino ɗe ko a, e, i, o, u. On ko alif on woni a on. O e ɗo, o golla golle makko ɗen kan kadi. Ɗeɗo fof golle, ɗum ɗo fof en jangino, en yettinoke jama on. No ɗe pooɗirte, no ɗe ñondirte, ɗum ɗo fof en jangino. Haray en jangino ɗum ɗo kadi fii ngal ñondinay ngal ɗo nuun on, ɗe kalfe ɗo tati, e ɗe kalfe ɗo nayi, fii nde, e mbe, e nje, e nge. Andi haray ɗo ñuncagol wano daali on, kanko tun so woni sengo ko daali, wano windugol danki. Mais so tawi woni wano windugol joni wano ndowru, haray ko ma adda nuun on ɓaawo ɗon waɗa kunjooru hun ɗo. Ko noon kadi ɗo windugol wano mbeewa, ma windugol njaare, ma windugol ngaari. Ɗum haray ɗe kalfe ɗo nayi. Joni noon haray ko honɗum wonɗen janngude hannde, haray, ko ɗo wonɗen fuɗɗaade, ɗen fuɗɗaade janngi men kin, janngi men hannde kin, hannde ko ɗo wonɗen fuɗɗaade. Haray en wi'ino en janngay gila ka alifu haa ka ŋa. Joni noon haray hannde ko alif on wonɗen fuɗɗorde. Haray ɗo janngin alif on. Mo wi alif on mo windire ni, mo windire ni, mo windire ni. Ɗo janngin alif on, ɗo alifu, alifu, alifu. Bon, se ndaari ngal misal ɗo, min ɗo awnirgal. On ɗo peesirgal ngal, min ɗo awnirgal, min ɗo a on, so ari ka aran ko ni ƴettirte. On ɗo alluwal, Alluwal. En ɗo, alluwal, alluwal, ko ɗum windi ley ɗo, alluwal. Hino mo ɗo, en ɗo alifu, alifu, a, o wi ɗo ko pooɗotamo kon, ko kun ɗo pooɗotamo. Sa pooɗoɗay mo tun kanko, kuni tun o pooƴirte dow. Kun ɗo no wi'e alifu yankun, kun pooɗay kun ɗo. A, a, o wi ɗo, ad, alif on daali ari yeeso makko, wona ad. Laamu ari yeeso makko, wona al. Nuunu ari yeeso makko, wona an. Siññiiƴe ari yeeso makko, wona as. O wi ɗo, daali on woni tumbo. A ari fuɗɗo ka fuɗɗorde makko, a kadi ari ka sakkitorde makko, wona ada. Ama, miim on ni, ay, ama, awa, asa. Aala, en ɗo, aala. Alaa, ay, ɗo ko laa on pooɗi, ɗo ko laa, a sakkitoro yon pooɗi. Alaa, aawa, aama, aano, aña, adda, acco, annde, ayɓe, aduna, aami. Hen ɗo misal ngal fii honno kañum a o misal makko ngal. Ɓe addi ɗo Aliwu e Alfa hino aynude dunkiire nden. Aray ko janngin alif on ni. Jooni en addake ko janngin e daali. Ɗo en janngay ɗo buy, ɓa haray buy ono no jogiti deftere nden, ko yo ɓe wallitorno tun. Janngin daali on, daali, daali, daali. Ni, ɗum ɗo fof haray daali on no winndire ni, no winndire ni. Wano si en ƴetti ɗo misal danki, on wi ɗo daali on, a ari yeeso makko masa, danki, danki kin, ko ɗum winndi ɗo, danki kin. Deftere nden, deftere nden, ɗo deftere nden. Daali, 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 daali. De, di, do, du. De, ɗo. En wi'ino fii pooɗugol masa heddiiɗe ɗen fof, hara wona a on, wona alif on, ko kun heddiyankon ɗo. Kun heddiyankon ɗo, ɗa waawi pooɗirde dow, ɗa waawi waɗirde kun ley, pooɗira kun ley. Fof haray ko gootum. De, di, do, de. Den, din, don, dun. Defo. Oyi, defo. Diina. Dokko. Du'a. Dente. Dillo. Doomo. Duufo. Duufo. Ila. Misal ngal hino ngal ɗo. En waɗi ɗon dambe, aren ɗo taw. Dambe, dente, dillo, doomo, duufo. Ila hanki, dura, ma dura, ila hanki, dura, duulaaki dunkiire dalanda nden. Gila hanki dura, duulaaki dunkiire dalanda nden. Ɗum ɗo haray ko fii daali on. Haray daali on kadi, ko daali on kadi wonɗen janngo ɗo. Kono ɗon anndi daali on saa'i goo aray hara ko ñonndinteeɗo. Fii o ñonndine haray ko nuun on addeten ɓaawo makko. Waɗen njooru on kun ɗon. Maa ɗum so nuun on, so hikkondiri tun e nuunu. Si daali ari, nuunu ari ɓaawo makko. Haray no nuun on ardi o, haray daali on woni ñunketeeɗo. On ɗo janngin nde, nde, nde. On saa'i goo kay ko ni wiyata no winndiri, no winndori. Ko ɗum waɗi ko a wattan hiila moƴƴa. Wano so en ƴetti misal, ndagawal. Ay na dagawal. Si ko dagawal nuun on arata. Kono ɓaa tun ko ndagawal, haray ma nda, nda, ay no way sa ñucciri ko ɗum addi nuun on ɗo. Ay, on yii, ndagawal. Ndowru, ay na dowru, na dowru. Sa ini dowru ɓen a wata pular. Fii yo wonu hara pular ma ngal no selli ko ma wi'a ndowru, ndowru. Ay, ɗo haray ko sabu ko nuun on ari kon, kun joorun ɗo ko addante ko hollugol wonde o daali ɗo kanko jeyi nuun on. Haray ko ma kun ɗo adde. Ndowru, ndowru, kun wi'e njowru hun, njowru hun, kun ɗo ɗo, kun ɗo. Ko njowru hun kun wi'ete. Ndowru. Ay, nde, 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 nde. nda, nde, ndi, ndo, ndu, nda, nde, ndi, ndo, ndu, ndan, nden, ndin, ndon, ndun, ndaga, nder, ndimo, on ndimu, en ɗo ndimu, ndowru, ndungu, ndungu, so a winda wano ndungu, ino ɗo. Ndalaare, ndeya, ndiya, ndondi, ndunce, ndunce. E misal, so en wii ɗo, ndagawal ngal hino jalbi ka, ndagawal ngal hino jalbi ka ndangu naange. Ndagawal ngal hino jalbi ka ndangu naange. Ka ndangu naange. Oyi. Haray ko noon. Ɗi bindi ɗo, ko ɗum waɗi ɗi njuɓɓi moƴƴa bindi ɗin, na no tigi faala wo janngirta. Haray bindi ɗin, ko ma o tigi jokka njuɓɓundi ndin, ko bindi sinciraaɗi e hoore ganndal, ɗi ɓurtino ɓantagol fewndo ɗo moƴƴa. Ko ɗum waɗi so a jokkii ɗi, no janngirɗaa ɗi wo yi'uɗaa ɗi, aɗa tawa ko noon ɗi welirte. Jooni hara ɗen janngude kay janngin laamu on. Janngin laamu on, hino ɗo laɓi, leemunneere, la, le, li, lo, lu, la, le, li, lo, lu, lan, len, lin, lon, lun, lil, lel, lil, lol, lul, lare, leydi, liwndu, loonde, lurral, ladde, leggal, liƴƴi, lowre, luttugol. Lawratu no lootude loonde nden e lasidan, e lasidan hino laggaade laɓi laylaakin ka sera layɓirde, ka sera layɓirde. Hara eɗen arde miimon, hara eɗen arde kay miimon, ɗo miimon. Janngin miimu, miimu, miimu. Misorwal, mawba, miimu, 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 miimu. Ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu. Man, men, min, mon, mun. Mana, meere, miran, moɗoori, mutal, maali, meselal, miijo, morɗi, muudo. Mariyama mooruno Marliyatu morgol fotungol. Mariyama mooruno Marliyatu morgol fotungol. Haray, musiɓɓe julɓe, ko ɗe ɗo wonɗen janngude hannde. Ɗe alkule ɗo nayi ko alifu, daali, laamu, miimu. Haray ko ɗum jannguɗen ɗo hannde. Haray ko en wattan hiila e mum moƴƴa. Fillitoɗaa darson laawiiji buy fii ya anndu no winndiraa, e ya waawu kadi ñemmbinde, winnda kadi tokkindira no tokkondiri noon nder ton. Hara ɗi binndi ɗo, nano tigi faalaa noon, nano ngo winndirta. Goonga ko karamokooɓe wi'i kon, karamokooɓe jannguɓe moƴƴa no jeyaa e maɓɓe, karamokooɓe lolluɓe moƴƴa anndaaɓe Gine ɗo, Docteur Mamadou Wuren ɓe maaki, haray binndi ɗin ƴoyre janngataa ɗi. Ko ma o tigi sorta soobee o wakkiloo. Sa sorti soobee a jooɗike, haray a waaway ɗi janngude, tinna tinna, wonaa ko satti. Kono so a wi'i a ƴoƴanay ɗi, haray a waawataa ɗi janngude. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe an ka ɗemngal e musiɓɓe an ka diina, haray hannde kadi en ari haa ɗo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.